assalamu alaikum bandiraɓe musiɓe tedduɓe e yewoɓe soogi tv kala saaha hannde oɗo ñalowma min gaddini on ko hesdi e nder dossier moon découverte gam faminde yimɓe no mbinden kala saaha kalko kewi wuuro he ko hesdi e ko way noon ma soogi tv daro hen ko tiiɗi wawa addana ɗum yimɓe wuuro ngo mbawa yiyadde ɗum mbawa andude ɗum hannde oɗo ñalowma eɗen noddi sukaɓe wuuro ngo e dow gardugol neɗɗo goto on ardi sukaɓe wuuro ngo fof no fotiri omo wiye hamadi ngawa dembélé ɓurɗo andirede hamadi ngawa hannde o ari ɗo gam haalanen ko heewi ko fate e golle sukaɓe ko fate e projet sukaɓe eko fate ko wiyete conseil communal de la jeunesse ala no mbatten joni joni sowona tottude amadi dembélé o waɗa présenté o so paari garten e namde ɗe jiɗɗen namdade mo bandiraɓe wursonaɓe mbawa heɗade famde ko hamadi dembélé yiiɗi haade ko donc monsieur dembélé mbaɗa présenté après yimɓe kuccana namde ɗe e bisnademo kadi émission oro mbatten soogi tv dossier découverte bandiraɓe mi salmini moni kala indi mum e yettode mum mi salmini joom soogi tv mi salmini wursoginaɓe waɗoɓe suivre émission soogi tv haaldete moon ɗo ko musidɗo moon hammadi ngawa dembélé no ɓurɗon andirde kono innene ko Mamadou ngawa dembélé président conseil communal de la jeunesse mo Wourossogui c'est à dire ardiɗo sukaɓe wursoginaɓe foof guila go janvier mo 2016 jarama voilà tigui monsieur Mamadou ngawa dembélé ɗum kam sa wino hay goto wawa andema wuure donc hammadi alano mbatten sowona min namdoma ene heewi nanede conseil communal de la jeunesse ko hunde ɓoyno ɗo min jiiɗi gartana min holko woni conseil communal de la jeunesse holto ɗum fuɗɗi ha inde yetti conseil communal de la jeunesse aɗa andi conseil communal de la jeunesse sa ƴeewi ummi koye laamu sénégal laamu sénégal ene joguino caɗele jogade ko wiyete gonɗo hakkude mum e sukaɓe sénégal donc nde laamu ngu ƴewti ministére de la jeunesse ko toon conseil communal de la jeunesse ummi sa ƴeewi ko taƴe taƴe waɗa pour ha yetti conseil communal de la jeunesse ha yetti conseil départemental ha yetti conseil régional de la jeunesse ha yetti conseil national de la jeunesse on saaha ministre o so yiiɗi haaldude taw koye sukaɓe o yiiɗi haaldude so tawi ko sukaɓe wursoynaɓe yiiɗi haaldude on saaha ko waddata koye mairie ene wonde président conseil communal o ko ɓen gonata interlocuteur makko direct e ngoɗon wuuro sa naate région de Matam ene waɗi ko wiyete nden sa ƴeewi hannde ɗum natti conseil régional de la jeunesse conseil de la régional de la jeunesse o haaldatno e conseil régional mo Matam ko ɓen haaldata pour haaldude e sukaɓe région o kala to yeehi on woodi tan yimɓe darniɓe mo toon pour haaldude e sukaɓe sénégal ko ɗum woni conseil national de la jeunesse conseil national de la jeunesse noon waɗi ko wiyete démembrement ko conseil régional de la jeunesse conseil départemental de la jeunesse conseil communal de la jeunesse conseil d'arrondissement de la jeunesse ko ɗum noon woodi e kuule mo gandanɗa hoorema ministére o fawi ɗum ɗo e diwan sénégal voilà merci monsieur dembélé sen paami conseil communal de la jeunesse ummi koye yumma biyeteɗo conseil national de la jeunesse ko waɗi ko toogue toogue wuuro foof e diwan foof ene jogui ko innira ɓe ko départemental ɓe ko régional ɓe ko communal ɓe ko conseil arrondissement somi faami e ɗum ɗon ko hunde nde laamu ngu ƴetti gam wawde haaldude e sukaɓe ɓe so tawi laamu sohli sukaɓe nder Wourossogui ɓe garata ɓe dewa koye gardiɗo conseil communal de la jeunesse gam golle ɗe mbawa webde e on saaha en jeehino caggal oɗo émission gam yoyde ardinoɓe ɗen golle ɓe kaali ko way noon e ɗiɗon haalaji ala no mbatten joni joni sowona jehento Ibrahima Ba Tepe o gongdina o waɗa confirmé ko Hamadi Dembélé wi ko wonde conseil communal de la jeunesse ummiri ko niveau national ari régional départemental ha yetti niveau communal ɓenni niveau arrondissement joni joni bandiraɓe e haqqillaji moon jeeɓen monsieur Ibrahima Ba Tepe bon ko adi foof ko salminde on d' abord e yettude on waɗɓe déplacé ari ƴewde mi gam namdade mi ko fati e jeunesse ko adi foof mbiyami d' abord conseil communal de la jeunesse ko démembrement conseil national
manam conseil national de la jeunesse won yummo on non ko corps constitué ko pelle sukabe fof ndi ay nder mok gile AIC ji hay pelle godde to ko culture mal théâtre mal goddum ngam dennde sukabe de 18 à 35 ans denbe dubi sappo jere ha dubi chabantere joyi ne wonno to bangal lamu sénégal via jeunesse hadi koy dubi chabantere joyi somi wi ko démembrement conseil national de la jeunesse firti conseil national de la jeunesse woni lekki ko conseil aji communal uji fof badat formé conseil départemental sa jewi joni yeru conseil communal wurso e conseil aji communal ji kedidi di goni do e département matam kanji fo dendina bo fo ne le délégué be bada monté ko wirté le bureau du conseil départemental de la jeunesse so on montam hagasi département terdi so monti be monté ko wirté le bureau du conseil national de la jeunesse be nel de délégué ji yahobe au niveau national so be neldi didon délégué yahobe au niveau national ben bada formé ko wirté bureau conseil national de la jeunesse ko dum sabi wiya c'est un corps constitué kala association et mouvement de jeunesse ko hen jeya be wodi pelle baden les éclaireurs ko wayno croix rouge ben fof hen jeya be ngadda délégué ji mabbe hikko non il y a eu beaucoup d'innovation par rapport au renouvellement mo badadu hikko do en gile mois de décembre ngam école aji di nanama der hen woni les collèges et les lycées collèges aji au niveau communal be natat be ngadda délégué ji mabbe au niveau départemental lycée ji ngadda délégué ji mumen kambe kadi e wonde mouvement ji ko honno limir be joon wabe no croix rouge en les éclaireurs en les zones woni e wonde les ODECAF mu jeyabe nayotanbe fof so rendi woni yummo ko conseil national de la jeunesse liguey mako d'abord ko rendinde sukabe sénégal fof e der fedde wotere mbele mbaw haldute président be national woni répondant lamu ngu woni ministère de la jeunesse on halde haldar koy mabbe pelle mawde ngona lami yankobe sa jewi ko en union européenne USAID so be mbada so pewje e lelna pewje ko faare politique jeunesse ko e der mijoji ben be tournoto ko ben woni représentant ji légal sa arti au niveau des communes et des départements ene wodi article goto bido le conseil communal ou bien le commissaire départemental est l'interlocuteur unique des autorités locales et des autorités administratives également des partenaires ju wayno projet ji e wonde programme ji e pelle de ngona lamien koji to bangal ngal don de wonno sa jewi o Sénégal ne wodi ko wite la libre association manam wela bi fof ne mbay wadde créer association mumen mbele sa jetti wuro wango no wurso ni wodi hande hay goto andan fur pelle sukabe gonde der hen kanji fof e de mbay finde suba de jaha mairie de kaldio mairie no de mbawa pour mairie wa wadde tajje programme ko faté sukabe goddum ale sa ko ben binde programme ngadde plan o mbada planning o to pelle de fof ndendi njodi be mbawa dum presenter gedel gotel conseil en wayi wadde ko wite des séminaires de formation pour be jewo kala personne ressource mo be ngandi o don way wonande be utile pour wawde terel de sukabe programme uji do bangal gestion administrative des organisations communautaires de passe e mbade der hen e mbaye wadde formation sur le secourisme e mbaye de wadde des actions citoyennes action ngaji citoyenne kewu to bangal tiellal par exemple be mbi hande avec en collaboration avec toutes les AIC et les autres associations en mbade set setal mawdu en mbade organiser une conférence sur un thème en mbade débattre sur quelque chose bu nganda en waaw nawru ren go yesu so yama joni wuro délégation ne tadje en wodi ya dum représenter so tayu par exemple autorité ji di woy les maires en ngadi yimbe mumen ale sa conseil communal waaw bokku ndet hen fimni mudum en 2008 no wieno do problème sécurité alimentaire wodi poser voilà plan de riposte via tous ene ngadde do pour bali jawdi ndi e wonde yimbe be on saha tampere wadi no ko conseil communal de la jeunesse wurso jogi no secrétariat général odon commission ko minen bindan no rapport kala réunion badet non mamin tawe so wona dum hay sinno wonnobe e mairie be bindi no rapport mumen kambe délégué ji quartier be nawi watta he valider sabu dum ne anda sukabe sa jewi pecce temder fof ko kanje buri hewti e der pecce temder he kanje buri mawbe hewti pour hewde hen ko sukabe rewbe e worbe e joon non combat ji kewdi e mbay wadde muni
voilà c'est bon merci no gumbidentu Ibrahima Ba Tepe en gartado joni e plateau ngam huccude e monsieur Dembélé monsieur Kouyen kedim ko Ibrahima Ba haliko wonde ko Hamad bi ko e ko Ibrahima Ba bi ko gotum halande tan hol ko woni conseil communal de la jeunesse holtodum ummi e joni en namdoto Hamadi hundi sooran tan woro nafor wande e woro kadi peje e dama muye neddo daminto do e der duubi garoje hol nafore tigi di conseil communal jogi e der wuro mum e hol dama muye mo jogi don do e yeso. Merci Abdoulaye. Sa wi conseil communal holko woni nafore mum alay sago min gadde hen éclaircissement sa jeewi conseil communal hande hade mum wadde nafore en jogi ko wite interlocuteur en der commune mo Wourossogui hande interlocuteur amen ko maire de la commune de Wourossogui hande sa jeewi ko minen ngoni do intermédiaire mako bangal jeunesse so dum non benni commune conseil mako bangi technique pour ko faté jeunesse kala ko faté jeunesse hande emin poti wadé de consulter ko fay hen so dum non benni holko woni nafoore conseil communal de la jeunesse ara ndinden goto fof ene wawi darade wiya commune woni do mawdo sukabe kono joni dum nati parce que conseil communal de la jeunesse ariko wala conseil national de la jeunesse ariko dum non nati hay préfet sen halde sukabe wuro rewar ko conseil communal de la jeunesse nafoore mum ko holdum arandi hande sukabe ene mujj kala ko wada ene fori wadde ko faté développement cukulel wada hen jungum mum sa jeewi hande population sénégal ko suka e debbo buren hewde dole dum non hay état sénégal wawa wadde ko wite politique wawa wadde ko wite développement wawa wadde ko wite santé taw sukabe natani hen dum saabi non minen kala ko faté bamtare wuro e wonde bamtare sukabe conseil communal en jogi hen gedal no feewi bangi bawdo wonde fof non tank suko nani hen tan conseil communal en jogi don nafoore kadi en jogi nafoore wonde woni holdum wadde assister sukabe woni holdum arandi pelle men kewde en donka yaade taw mankira ko ballal bangal conseil wala bangal assistance donc firti non ko so tawi hande conseil communal ari alay sago wala sukabe holno wallirta sukabe en heewi fannuji hande sa jeewi men ngarto hen mais programme amen kala domaine gondudo ma yi ma meme programme o c'est vrai en wadi acteuruji wonbe hen so mi jetti hande ka cedro ene wada cours de vacances somi jetti hande wa be wonbe moderne be e mbar cours de vacances donc minen ko oɗon moment min mbawata wadde intervenir pour wallude ɓe e bangal conseil bangal goɗɗum somi jetti hande zone ene wada football minen min garat min ƴetta hen gueɗe lamen ha timma parce que sa ƴeewi nder mouvement newtan heewi gueɗe donc minen min garat min ƴetta hen gueɗal gotal min joue contribution amen e développement kala to suka woni e mo commune mo Wourossogui. Voilà tigi Hamadi no haldi ni leri himɓe e paami sen ƴeewi gawal gadigal ngal ko wonde manam dogo hakkunde sukaɓeɓe e laamu ngu e wonde pelle ɗi gona laamihenkore walla laamihenkore ko hunde wonde fayde no feewi so tawi sukaɓeɓe cohlama yimɓe gana to paayi e on saaha guila conseil communal de la jeunesse ari Allah waɗi so joomum sohli sukaɓe Wourossogui tan ma andu to rewata ma andu holmo foti haaldude ha wawa famdude sukaɓeɓe ko wona ɗum ko haali hunde wadde fayida pelle sukaɓe gonɗo ɗe foof eɓe mbaɗaɓe ko wiyete formation eɓe tawtere golle mabɓe eɓe ɗoftaɓe e nder golle mabɓe ko wiyete assistance ko hunde wadde fayida sibo pelle ɗe kewɗo wuure mi sikkuɓeɓen ko membre dofiɗe conseil communal sibo kala golle mum gumini ma conseil communal e ballal mum e peeje mum e gandal mum ɗoftiɗen pelle ko wona ɗum ko fedde natode e ɓamtare wuuro e mbiyen développement kala ko sukaɓe gummini ene hani nden fedde daro hen o hokki yeeru joni comme no jeune doni waɗoɓe footkoyguel mbiyen football ɓen so darni tan oɗon saaha conseil communal de la jeunesse arat waɗa hen golle mum waɗa hen faydagal mum waɗa hen ko foti wadde ko eko wayi noon kala ko sukaɓeɓe gummini eɓe daro hen ha wuuro ngo foof wawa seedade ɗeɗon golle Hamadi ko holno batten joni so wona namdademo est ce que guila puɗɗon ha joni oɗon jogui caɗele walla conseil guila gaɗiɗi ha joni hol caɗele ɗi tawɗon ƴan caɗele est ce que oɗon mbawi yidde ittude ɗum walla holno manière goɗɗo mo jogui ɗon gam wawde changeude jaɓɓal conseil communal de la jeunesse. Eyyi merci aɗa andi pour yimɓe mbawa famde tan
conseil communal kala conseil communal bawdo wonde Sénégal en jogi tiadel tiadel gadiende ko déjà pour be nañu bureau ji be nañu to be nguni dum ko hunde ngananda horema mawnde e diwanu je parce que maire ji njabata sa ƴewi aussi directeur du CEDEPS di be mballane ngal ton bangal donc dum non ko tiadel gadi tiadel dewde hen gal ko concernant reconnaissance bangal administratif dum non kam ko hunde ngananda horema haynde ministre ari do nde halnama mais mbo damini kam su gasuyi ma solution dañe par rapport e dum non tiadel goddo mo min jogi di ko problème subvention parce que min jogi activité ja heewi min jogi activité ja heewi min poti wadde sabu a waɗiraka élire tan pour ya wi ko an woni président wona dum natti kewde joni sa waɗama élire a liggoto sa waɗama élire a daror darde baɗaɗo élire ko ɗum woni fandare conseil communal so tawi a waɗama élire sukaɓe Wourossogui-naɓe mbawa yiidema so tawi a waɗama élire sukaɓe Wourossogui-naɓe a wawa darnade ɗumen an élection ma o ala ko nafi kala bawɗo wonde noon so tawi sohlima en tant que président te bureau ma wawa darnade ɗum walla comité ma exécutif wawa darnade ɗum on bureau ala ko nafata ko bureau haydara alay saago waylo waylo adde on saaha Wourossogui-naɓe sukaɓe Wourossogui-naɓe foof mbawa yiide hen koye mumen mbawa darade darde tinde association ngaji gonɗo ɗi mbawa yiide koye mumen mbawa darade hen darde tinde saabu kala ma kala mo yenanima kala ma yenani kañum yentama alay saago conseil communal daro nden darde ha sukaɓe Wourossogui-naɓe mbawa wadde ko wiyete épanouissement parce que conseil communal hande ko ɗum darni ɗum ɗo kala suka gonɗo Wourossogui 15 ans ha 35 ans ene foti darnede ene foti wallede ha yiiye hoore mum eko watte ko ko ɗum noon caɗele min dañi ɗi ko fannu mo mbinomami joni o ko pour min daña siége subvention et reconnaissance administrative donc ɗum noon min goni koye liggade ɗum so Allah o lamɗo jaaɓi emin ɗamini haade hitande nde mayde taw ɗum noon heɓama bandiraɓe sen ƴeewi ko Hammadi haali ko mi sikku ɗen caɗele ko caɗele ɗe tawaten e nokkuji kewɗi manam ballital laamu ngu faadi e association walla paadi e pelle baɗi noon ko ɗum caɗele no fewi no fewi donc eɗen ñaagui bandiraɓe ardi ɓuuru ngo ndeɓe ballata ndeɗo fedde mbawa wadde golle men no yiɗirini eno hannirini ɓe mbi ko ɗen caɗele ɓe jogui sen ƴeewi ko caɗele ɓoyɗe ɓoyɗe e nder leydi men so ɗum ɓenni ɓe mbi ko nokku ene hani ko bureau baɗi ni association baɗi ni joɗinir sukaɓe foof ɓe daña nokku toɓe gooni taw so neɗɗo dañi caɗele walla dañi yidde yiiɗeɓe wotto yeehi taw wona tawede président gallu mumen walla secrétaire gallu mumen ko caɗele mawɗe ɓe dañi eko faade ɗon eɗen ñaago bandiraɓe waɓe wolde ɓe ɗenon golle yo jaw eko yaw ko yawni mballaɓe ɓe keeɓa nokku toɓe gooni sibo darniɓe jaate duuɓi sappo joyyi ha capantati e joyyi ko hunde mawde ɓen gooni ɓamtare janggo ɓen daranto leydi janggo ko guila joni mbatte formé ko guila joni ɓe keblete gam ɓe ganda janggo hollon mbawi darrade ko hunde wadde fayida sibo sen ƴeewi joni joni reportage paɗi no Aissata Ndongo o holli hen hol nafoore mawde mawde est conseil communal de la jeunesse jogui o haali hen ko leeri o haali conseil communal de la jeunesse ko nafoore mere alano mbatten Hammadi sowona jeehen ƴeewen Aissata Ndongo o haalinen nafoore mo yi e conseil communal de la jeunesse bandira Wourossogui-naɓe reportage Aissata Abou Sego ken ɗum en tant que technicien mi salmini bandiraɓe Wourossogui-naɓe kala jeeɓo o Sogui TV mi salmini ɗum indi mum e yettode muɗum mino Aissata Ndongo hande joninno ɗo en jinno namdademi ko faare conseil communal de la jeunesse ko hunde mawde da joni o mi wonino hen nden mais mi meeɗa yaade activité hay goto joni hammo ɗem hen mbiɗa yaaha activité ji mabɓe eɓe mbaɗa batuji emin joddo mi jaaha serde ji comme no matam walla kala ko kewiɗa conseil communal de la jeunesse ne en tintini yimɓeɓe ko hunde mawde dal e commune o conseil communal de la jeunesse wallata ko suhaɓe wonɓe e wuuro ɓe ko jeunesse wuuro ngo walla affaire o dal no yaari ni so yaari dani ene moƴƴi ha maytori gaari ɗum suhaɓe foof joni en nodde ene kalne ko faare jeunesse leydi ndi e wuuro ngo faare projet ji o ko faare projet ji ɗi conseil communal de la jeunesse ene haalani yimɓe kala ko faare projet ji gimminaɗe e leydi ɗi ñanden tan ha ko woni mardi ɓenni ɗo enno ɓe noddini min pour wiide kala joguiɗo projet kala jeune joguiɗo projet yo ar déposé projet muɗum to maram to mi yeehino mi waɗi déposé mino projet am mo jeemi hoore mi waɗi ɗum déposé maram to ko hunde mawde neɗɗo noon so nani ɗum fotani fadde ha nodde walla ha haalne
mbiyam yimɓe ɓe tan woni jeunesse o de 18 ans à 35 ans hay goto fotani wiide ko ɗo jeeyam walla ko ɗo jeeyam yimɓe enen foof ken jeunesse wuro ngo Wourossogui ko commune meɗen pour nowen ɗum yesso kala ko yimɓe nani ko faare jeunesse yimɓe pooti immana ɗum darna ɗum kiɗim Aissata Ndongo oko waali ko ene waɗi fayida sibu no wiiri conseil communal de la jeunesse ni so wonano ɗum ko heewi sukaɓeɓe mbawata dañde kadi ko damal webnude sukaɓeɓe noɓe jettiri golle mabɓe noɓe mbawiri nadde e nder pelle baɗi noon Hammadi sen gummi ɗon kalen projet ji sibu kala projet gummirito laamu ene hani ene yooɗi rewa e conseil communal de la jeunesse conseil communal wawa yettini ɗum sukaɓeɓe donc kala ko conseil communal dañi e famamuyam koko sukaɓeɓe artata e on saaha ene woodi projet ji ɗi mbawɗa haalande min ɗi mbawɗa famminde sukaɓeɓe ɓe keɗo ɓe paama jinnaɓeɓe keɗo paama ganda oɗon ɗiɗon projet ji manam ɗeɗon golle ko sukaɓe jeeyi jarteɓe mo haal duuɓi ɗi inchallahu rabbi donc Hammadi gartana min e ɗeɗon ɗiɗon projet ji merci beaucoup sa ƴeewi kala bureau waɗago installé ko nande conseil communal walla bureau wongo sa jooɗima alay saago mbaɗa ko wiyete programme o ko holɗum ko dogde caggal information e ko fate région o sa ƴeewi guila min mbaɗa élire premier janvier 2016 emin joguino projet ko wiyete formation des jeunes hande sa ƴeewi e commune de Wourossogui Fadi Dione emin jaari hakke 12 jeunes mbaɗaɗi formé en entrepreneuriat c' est à dire ko caggal nde min mbaɗa élire nde emin jogui miijo hande politique gonɗo e Sénégal o alay saago sukaɓeɓe mbaɗe formé ma ƴeew banggal formation momin jeeya e fannu goɗɗo taw ko sensibilisation mi yiɗa idare projet momin jogui o mais mami haalen seeɗa par ce que ko hunde wonde important won sukaɓe men accuɓe école ene jaare 3iéme e 4iéme nanɗo e wuuri he mbaɗani haydara te sa ƴeewi centre formation professionnel ko enen mbaɗana ɗum enen mbaɗana ɗum emin jogui campagne mawɗo de sensibilisation pour wiide ɓeɗon sukaɓe avenir mabɓe gasani alay saago ɓe jaaha ɓe mbaɗa inscrire ɓe mbaɗa ko wiyete formation professionnel ɗum noon aussi ene jeeya e miijo momin jogui e momin jiiɗi wadde projet goɗɗo momin jiiɗi wadde ko min mbaɗi initié hikka min jiiɗi wadde ko wiyete journée des mouvements associatifs de la commune de Wourossogui c'est à dire kala association gonɗo wuuro o waɗe invité min kaala komin ko yiɗa haalede e témo temo ko développement administratif des mouvements associatifs de la commune de Wourossogui ɗum noon min puɗɗima hen emin hen so Allahu lamɗo jaaɓi journée o waɗata ko le 25 kala mouvement associatif gonɗo o ma invité ara tawtere wonko woni fandare journée o woni holɗum hande sa yiɗi haaldude laamu il faut gona légal woni taw aɗa jogui kayitaji laamu min jiiɗi noon kala association gonɗo e Wourossogui mo ala kayitaji minen mamin ballu ɗum ha heeɓa kayitaji woni récipicé ko nden joomum wawata yaade ko nden joomum wawata jogade jaɓɓal kessal ko nden joomum so haalde laamu wawa jabade ɗum ko ɗum noon woni fandare amen kadi mamin jaaha e point goɗɗo e nder oɗon ɗo journée woni ko wiyete coaching aɗa andi sa yeehi ha laamu anditima janggo e jaam laamu ene wawi waddema invité mais hokkuma discours tawa andan fuddorte ɗum noon foof mamin mbat ko wiyete un atelier taw coaching joomum holno waɗirta abordé hol sujet ji no waɗirta abordé so totama un discours holno windirta holno nandirto conseil holno waɗirta recherche ɗum noon foof emin liggo e oɗon journée so Allahu lamɗo jaaɓi sukaɓe Wourossoynaɓe ala association gono e wuuro e hankkadi taw association ala kayit ɗum noon ko yiɗa yiweede iwa e nder diwan mo Wourossogui hankkadi taw association aji gonɗi ɗo ɗi foof gontata ko légal jogo kayitaji mumen lerdi emin jogui aussi programme goto woni holɗum emin jogui 72 heures d' activité mais cette fois ci min gaddat hen ko innovation mawɗo par ce que aɗa nden sa wi 72 heures tan ko affaire théâtre uji c' est vrai mawat théâtre mais wona nomin jiiri ɗum ni par ce que emin jiiɗi nandude hen compétition ŋaji en escrable compétition ŋaji en carte compétition ŋaji en dame ko pour épanouissement de la jeunesse ɗum noon foof par ce que sa ƴeewi sa nder wuuri he sa ƴeewi kiiɗe kiirɗo yimɓeɓe ɓe gona koye grand place uji ɓe joue carte donc ɓen sa waɗiɓe compétition ɓe mbaɗ intéressé o ɓeyɗo ne mbaɗa escra ɓe ne mbaɗa dame ɓen sa waɗiɓe intéressé ɓe mbaɗa intéressé o donc ɗum noon woni fandade conseil communal ko addude changement total e nder démarche uji baɗirtonoɗi kadi ala
nemin ngari faade joni ala démarche momin ndjey bangal sukabe min badi tourné min kedraako led didi led mongo e led moderne hol ko ni sababu tourné o ko yide les jeunes là widebe hankadi natti conseil communal wadé élire badja non min ngari ko pour ngandon hol wombe conseil communal hol daribe e conseil communal hol wombe bureau conseil communal on saha sa sokli président ko alay saka o jabuma sa sokli secrétaire ko alay saka o jabuma o réglement problème djuma dum non vraiment emini hen e so allah lamdo jabi ma min jettine programme to for yettinere kala autorité gonde département kala autorité gonde commune Mourousoy ma yettine information adde hen contribution merci Hamadi Dembélé ko hali ko leri tigi bi sen jeewi tobere mo hali ko faade e école gondo école formation woni ene biir dum sonopi wiire CFPO ko hunde wande fayde holiri wande ko Wourousoynaabe banna dum ko kambe gondo me sen jeewi ko buren hewde ko himbe wobbe garade en jangodo e sukaabe men jaartebe duubi 11 ha fay yesede accube classe 3e dañbe befe be ngatti walla be dañani walla be keba yettede befe be ko en gandi ko caleele aduna haddu men kontin be en gandi ko ref cialal be e ko way non mais conseil communal e nit darnaade ben sukaabe hol debbo wonde avenir mabbe haadan don yaakar mabbe hortas neddo don way waaji wuddu jangde o warade nafoore monde monde e faati din école formation o haali ko wona dum ko e balla himbe nyalom goto sukaabe pelle gondode ko wite himbe holno mbar bamtiraade e dow kaytaaji holno mbar bamtiraade e dow danjol kaytaaji holno fedde bamtirto taw koy dow kaytaaji lerdi fedde waawa yaari taw ala kayit so yidi hadullah ma woto rewi dum mi développement administratif des mouvements associatifs des jeunes ko hunde wande fayid no fewni fewi e projet goddi e mami jogodo nyalli tati pinal kono gollo ko mami gaddi en waylo waylo ko faati ko sugabe buri yiddi ko holdum ko wayne carte ko wayne ciokki bien dame ko wayne esclave ko jeu d'esprit baddo fayid e ko way non hatta mo mbadi hen ko himbe gadorno ko wayno théâtre en jimden mais ko himbe wurbe sugabe ko be jidi ko be tawtrebe e der hen ko wayno himbe jotto grand place go ko wona dum ko yidi namdade hamatan hol tadel din jogi don odo saha hakkunde mon e sugabe wala hol tadel de conseil communal heewi jogade hakkunde min e sugabe wona handiran gile boy est ce que sugabe ene tin hen ko men walla ko conseil communal manki tinde sugabe e der ko men donc nafoore exact de conseil communal waddo e wure ha ko sugabe en baawide so min dañi cadele mami jaata conseil communal waawa yolta min di don hujjaj wa bandiraabe alaano batten so na kedden jonjonne Ablaye Sangor burdo andirede silla nemin kebe yidemo o haali wonde conseil gila fuddi be njaanu ko heewi conseil wadi faare e sugabe sabu ko conseil woni ko yani sugabe walla ko sugabe ngoni be naatani e der conseil en kedor joni Ablaye Sangor sen ngarti mbawen namdade Hamad holno yiri e gollon e jabugol e faati conseil communal de la jeunesse ah bon min dem salmi gorfo en numuro e to numuro tes dum benni bon ko kala do go aussi min kam vraiment mi watane hegle na feeni presque mais bon afaro kam hay so be jogi hen nafoore ni min kam min personnellement mi yel gabe bon woné ngam aussi ene jet Allah tan quoi ene wodi en manki abirade mawbe kadi ndin mawbe kadi ko ben kadi ene wadi kalaaji min de wonno hande kadi bo mawbe kadi aussi kadi mbaawi ngananda hoore ma fodde sugabe pour ngire mum men sugle en famde hagil sa fondu ngir abourahima be mballatu makko e solution gor wi manam bon be jewat fodde be pour ngire mabbe ni le baskari jaydebe kadi affaire mangu pour ndebe kumbir koybe kam fobe kal mbad solidarité sa ganda kadi kam fo kam fo nden dum tan way arrangé be quoi wana haydara ko jabbal ngal tan woni ko fuj fori fewnitede parce que sa yi nden sous président wadama élire pour ganda bureau mum fof ni ko tiadele donc ko fere tan il faut que fere nde changer min nemin ngari min mbadi initier ko wiré les volontaires de la jeunesse woni holdum min jahat e légal parce que min kedara nané sahibi me kongolam min kedara ko moderne en wonde mango min jahat e légal min jahé e gal e groupe aji to be njottoto min kaldé ma min jurté ma ko min yidi wadande ko tagal hen sumin pari min ciubo ko wité volontaires de la jeunesse holko firtar kala activité momin bay wad kala activité momin bay yade min nodat be don didon volontaires be ngara be mbada participer mi hokk yeru tan ndi anpes ari do ñenden volontaire de la jeunesse min ngidi nuduti
pour halande yobe ballumin numin tiaktir information hande sa yi wursogi wadi réussir wadi déposer autant de projets au niveau de to anpej ko dum non sabi dum ñenen nemin jugi activité au niveau du camp militaire ko volontaire de la jeunesse pe nangi mbadi organiser fouf presque donc firti ko hande jabal kessal ina wodi pour wadi impliquer les jeunes donc kadi min mbawa andidi cedel le fouf kala jeune wala kala groupe de jeunes jugi de problème en tout cas min kam e wonde bureau hay goté amen jodaaki pour ƴewandebe solution so tawi min mbara dum accompagner min mbara dum accompagner so tawi ko côté moyen min mbara dum moyen té wadama fuddama wadere fuddama wadere mi wawa wadde prononcer de trop mais fuddama wadere won groupage min mbaddo accompagner jusqu'à Dakar dans le cadre mbara invité des groupes de rap mbara invité min mbaddo min accompagner ha jitti Dakar mbari ko mbara non ngarti e dow jam donc firti ko conseil communal hande sa holli dum cerel ma tan ma darani kadi minen ma min ngara de sukabe wona sukabe ngara e conseil communal ala ko minen jaxata e sukabe minen jaxata mabbe minen kaldata mabbe hamin pamotire mabbe hamin ganda cerel mabbe min trouve solution parce que programme jogorde wodde nyali 72 euros ko kambe presque mbara programme o kambe mbiyar dum min jidi wade e programme he sa jewi idée escrab idée journée mouvement associatif kambe ngadde dum ala fo ko min mbadi hen créer donc firti ko implication nan fuddo sed sed hatim donc so allah lamdo jabi te ma continue parce que sukabour soynab ene mérite épanouissement ene mérite jogade conseil communal mo ngannda horema ene darnobe cedele mabbe fof dum non ko alay sago wada parce que awa wadé élire ad jogi mission ma jogi objectif ma keba galle mon lela c'est pas possible dum non non ko dum woni darnde conseil communal hande e diwan wursogi kala groupe jogi do cedele kala groupe jogi do cedele wala kala neddo jeune mom jogi difficulté momin mbaawi reglude min peuri reglude dum momin mbaawi wadde proposer min peuri wadde proposer momin mbaawi wadde orienter min peuri wadde orienter dum non vraiment ko darnde conseil communal do mo ko commune wursogi voilà merci amadi ngollo jabgol jon jon alan baten so wana namdade amadi tawi lamgu hik oro saha ene jogi projet di wawi totude sugabe wala deja hol projet godi so tawi hol projet godi kala min din projet ko ngoni kala min holno sugabe mbarode fere ha nati din projet madam procedure description e hol wen fodbe windade hen ngam ko sugabe tan 18 15 ans wala ene wadi 30 ans ganda warma lamgu jetti tako don ne do wawi wawi haddi so dum benni ma halande min hol rentabilité di don projet manam hol nafore neddo jango so windima o jettama hol nafor mo wayda ngin di don projet amadi dembele bon kono mbiruma mi nani tan minen conseil communal wodi min ko dogde tiagal information hay daraw min basradi en région de Matam kala information gardudo wadde concerné sukabe conseil communal ma daré no hanerni ha djoum men wala wadbe concerné be mbaw hebde odon information dum woni darnda men projet mo bida di en wadi fannuji didi projet ngari do sa djey passage ministère de la jeunesse de erdonde om adorno projet bon sa djey diwan Matam hokama 120 millions 120 millions di ko pour wadde financer projet donc wiyam sukabe yo mbad déposer projet mumen sukabe diwan Matam fouf wadi déposer hay wursogi wadi déposer jeunuji men mbadi déposer tebe mbadi déposer ko des projet ngannda horema pertinent e min damini di don projet sen wadde sélectionner ma wadde sélectionner so allah lamdo jabi dum wadama maintenant en wadi projet goddo woni ADPM sa jeyi ADPM ko fedde ngannda horema ko lamngu jeyi dum be derni do ko société tugusdi société togosi woni entreprise togosi pour do rodi joni wala pudido mais dañu problème pour yade be ngari do ñennen be mbali do CRD avec le gouverneur de mbali CRD non be kuliti e be jogi financement pour wadde financer les jeunes financement yi holno yarar il faut dañu 18 ans ha 50 ans mbawa wadde inscrire 18 ans ha 50 ans mbawa wadde inscrire holto mbata inscrire ko via net via net arwa yade site ADPM mbada ton inscrire ko www.adpm.sn sa welam aussi en wadi site god www.businessacademy.sn njahatun mbada inscrire nanna projet ma yewa sen wadi sélectionner so tawi yimbe pari parce que sa jewi ko sapoy didi lewru ngonen ndudo benu do ha sapoy didi lewru septembre ko hen inscription ngaji mbada inscription ngaji so mbadi ADPM en jet ko wite 700 projets 700 projets odon didon jeune fouf mbade wala didon tranche d'âge fouf mbade re formé so be mbadama formé lamu Sénégal subto hen
150 jeunes pour wad dumen financer firti non ko bursogi nañu ene waawi jere 150 jeunes parce que financement ko 2 millions à 25 millions donc dum non ko huune ngana ndahorma mi namini wursogi nañu jeye hen wala wursogi naabe jeye hen parce que wana haydar ko miju tan ko miju a miju un projet taw ngana ndahorma e diwan matam projet o ene way addu plus ko projet gondo di bawa addu ko parce que dum woni waylo waylo parce que projet o il faut ko wada waylo waylo il faut ko wada capacité do jogi demo o waawa nawde projet o taw am andane dum dum don fouf nané projet he ko dum non ADP ma adanen donc tiagal ne min kokki sifa projet o e ko ADP ma adigo conseil communal wi minen min bawa haddi don min bawa yade CRDR min ngara min kalmu min yi lawol e min kala ala parce que projet ji ndewar ko internet te internet wona neddo fouf jogi dum wala waawi dum donc min bi ala sok conseil communal ette hen gedal mum ha tim woni holdum mbaden calendrier yewen ordinateur toren connexion ngaren espace jeune jodden yimbe su jidi nanu projet mum men nanen dum men ko dum non min mbadi calendrier en wodi weekend garodo so allah lamno jabi parce que min ligoro tan ko le weekend weekend garodo samedi o 10h ha 13h30 sa arido ma tawdo sukabe conseil communal en jogi ordinateur internet mbaden ma ha projet ma samedi soir 16h ha 18h30 ma tawdo sukabe en jogi ordinateur en panma pour nanan dem projet ma dimanche soir 16h ha 18h30 ma sukabe ma tawdo sukabe nanan ma projet ma kadi mabbe mballe be pose ma question ngaj ha projet ma yaltina ko wire waylo waylo ko arani technologie hande hokki yimbe yo mbaw wadde gede kewul donc alay sago sa ari kalanda dum non no yar kalanda dum non no yar wadirte badda une petite enquête belad yaltina ko wonemako parce que be mbi neddo fof mo jida won ko wonemum yaltinani en terme de réflexion donc won ko wire talent caché ko il faut que yaltina dum waaw wadde épanouir e der ngurdam mum dum non conseil communal en hokki yimbe rendez-vous weekend garodo do to espace jeune ba e horaire mo kalmidi e kala gardo ma etti no fori etti ni kala gardo ma walle no fori walliren ni ha projet mum waaw nadde jogi de connexion internet do on way jodar galle mako hunde wande simple on nan site ju bimam yi www.adpm.sn wala www.businessacademy.sn di do site so nan ni mo wi tous les procédures nécessaires on a un projet mako tranquillement tok à partir de chez lui o waaw mbel wusoy naabe en baaw jeden te mo demini su yimbe mbadi réflexion certain njet hen parce que région o mankani projet mo yimbe baawi wadde région o mankani innovation mo yimbe baawi wadde dum non woni darne conseil communal sa jeewi darne conseil communal wadde ko wallude yimbe be mais ko 18 à 50 ans kala jogi idée projet so ari espace jeune weekend garowo tous les weekend hala 12 conseil communal nando weekend aji fof hala 12 septembre conseil communal nando pour wallude yimbe jogi projet yidbe nanude en dari ndedon darnde pour nan projet ji alla wallen jeyden e watte bi financement be te mbodi yedana su yimbe posindir question aji su yimbe jeltini ko woné mumen eden bawi dañje de très bon projet baren déposer mbele den nañu financement au niveau de la DPM voilà tigitigi ko musse dembele haldo ko ko hunde wande fayde no feewi si bo wi lamgu en yidi walu suka be ken abbo e temedere en nogas million mburu min e dow inde ADPM ko programme bado fayde ko an dañe duube sappo e jeetati suko hayti duube chapan joyi donc manam ko wallude jomandu jom fitran gollen de mbaawa hebde financement no be badiri projet mo ko hunde wande fayde no feewi si en kibina yettato Ibrahima Tepe o haali ko way non e dow oron programme projet badi fayde holdi projet ji nafar be don sukabe wala ko hunde wande fayde jonjon ala batten sona kedden Ibrahima Tepe ko faati projet en fof en gandi sa jeewi Senegal hande en jettimi presque 10.9 million neddo son yeewi ko wite fonctionnaire uji ko fonctionnaire uji liggotobe tan yobetebe salaire netti hewti be timmani cappande temdere ujunere fawti neddo laamu wawa liggin yimbe fof hande ne wodi concept kesso jaltudo woni mijo jaltugo dido duubi fof ko non woni ko dukerno ko alhamdulillah hande ne badi realité parce que nene wierno ko binde projet ji ha 2010 région de Matam ko zéro financement hay fedde water meda wadé de financer par le FIJ au niveau le fond d'insertion des jeunes par la neige gonodo do en départo et wonde FNPJ hande Allah wadi de don gede fofu gittam halabe hawi cer wadam créer une structure unique pour les projets
wadama créé d'autres banques nan do ene wonde mutuelaji des fonds ha wayno leji nan do ministère de la jeunesse ne andi ngartam hande yimbe be wona yimbe fof wonde salarié ma ligal de la ko goto fof yo yaltin mejumudum yubbeno dum dafadum watta dum ko wite un projet projet wada créé entreprise mudum wawa liginde yimbe o le wona ligintedo dum woni fandare de financement min nani be mbi ko 700 millions be mbi région hokka ko 120 millions yik en der ko pammi hen ya deux choses ne wodi financement mo badata a hauteur de 120 millions pour les projets les plus structurants manam burdi darati mi joji burdi yobudi yeyo ne wodi non procédure mo be mbi on non woni mo franchement min momi laba mais wawa wadi aventurier der hen en profondeur. Bon, quant à ADP, agence de développement des petites et moyennes entreprises, moi, 700 millions. Dans mes uniformes, il y a 700, normalement, projets qui ont été choisis, qui ont été déposés. Je me suis inscrit ici directement. Il y a 150 projets qui ont été sélectionnés. Je me suis dit que c'était un thème de la vie. Il y a des thèmes de la vie. Je me suis dit que c'était accompagné. Be format dumen d'abord be keblat be habe ndaro dum non ko procedure jud ka baw kam yo andu ci yak hen so mbari ale sako so tawi kalis pod nen hewde joomen ne totte keble dofte mbade manam mbade encadre habe mbaw wadde créer idon pour entreprise aj mbele di mbaw darade di ndenya di ngour no kadi galleji di mballiti yembe ju worbe ligat nder hen be odon deron fandare ko wite ko business academy be nginniri dum yayi don wona chakan academy sa wi academy deja a di karalagal woni formation donc ça va prendre du temps kala non ci kudo kaliso be ngita tan be totto joomu ya nyaamu ya yo on won andu hebata e financement he voilà bandirabe tagal ne kiden Ibrahim Ba Tepe e ngam wadde confirmer e beydude famnude ko Ahmadi Dembel Haligo président conseil communal de la jeunesse en ngartade do e plateau namden Ahmadi projet ji yadon golle inscription ngam ko jom golle wallo wayno tayrebe ni holno dum tugar sifrade exactement Ahmad dum jinni pamna yimbe e mbaa famde pour som jidere do kam waasa tayeur wala demo en jogi projet ni jinno wad andawdirte arado en waawa jogade kam coftal arado en kam windade inshallah samedi ji fon biidani kala samedi subax e kiji dimanche o kiji donc ballal mongal yimbe yo ketto pama heure ji onde nyallidi ngara tawdo conseil communal espace jeune tekat yobete ko gratuit ar jom famminma walluma hono baro nati on projet joni Ahmad Aber labbidi mberen holno projet o yarte e hol fotbe windade hen arani projet ji sa wi wi aba 18 à 50 ans trans jeunesse nan hen mais wobe nan hen ar wayo wonde tan gallema jogoda projet taw projet o modi innovant garam binduda kala projet on kisu ngaj poserda wade monter ar wayo aussi jogade société togos taw société o on du jidda beydude hen wala on jidda wade élargir gara binduda mais odon ka il faut ko jogoda kaytaji c'est à dire société bo jogorda winde marsanno de sedo jogidu cadelo adi di beydude on il faut ko jogoda kaytaji mum ha timma parce que won information ngaj gondi hen ko kaytaji be namdotoma ko nande ni ne hen ko nande registre de commerce hen dum il faut ko jogoda dum so tay on société jidda beydude mer way jorat galma taw jogino projet do gile do dubi 34 en arrière ngadda biya min de mbudi di wadde oro projet on en way wonde kadi golle de fidi ngona tayeur ngona maçon ko mbawda wonde fof e metcalma so tawi ara jogi hen innovation so tawi ara jogi hen ara yidi adu hen waylo ara wayni adu nanna projet kadi wona hunde ngananda hore ma de winde mais ko question mo tawta do so jodni do conseil communal won question ngaji mo namdotoma ara jabomu on modan ma remplir projet ma ha gassa parce que bureni hewde ko questionnaire uji wona kay ngananda hore ma calcul aji wala goddum non ko question ngaji poserda njabuda question ngaji nanne ender dossier mbade soumettre ko dum non woni vraiment pour initiative kadi hay goto hoto jogo projet jodo galle mum en wi ah dum wara wa wonde ala so tawi senegal fouf ene wada région de matam fouf ene wada enen wurso na bor ketenen tiagal parce que jogido projet modjo wala jogido projet innovant en ganda andi dum ko wonbe dakar wonbe ton wonbe manager be wonbe jury be ben ngandi dum eden bawi projet men yalta wala projet men idu tati yalta ngona yeso
dum non ko huune ngananda hore ma ma Senegal fuf vraiment weltonu to wursogi tan halte non wursogi nabe debbo gorko suka mawdo parce que 850 ans mawdo donc on kala jogi do projet yo ar projet mo wode insérer so Allah lamdo jabi ma conseil communal dar hen darnde nofur darande conseil communal de la jeunesse daro darnde fur darande ko hunde wande fayde projet ji ma abo temedde jeedi de projet e jette hen temedde chapan jo suka allen way wadde ko no wirni ene wona wurso naabe ngona ardibe didon projet ene wona sibi ko himbe jogibe projet ji baddi fayde e kadi sam gari do ma conseil communal wallube e didon projet samedi garaw so Allah jabi subah e kikit wonde dimanche subah kiide haala 12 septembre donc himbe yob ngar be ngadde projet mabbe beede famminede sibi ko namde tan be namdete e ko site internet do jodni do conseil communal de la jeunesse mo beedo namdade joom ha joom beedo famde e dewdum man doketen musidde men Amadi Ngaw gonnodo invité votre dossier découverte o wayno bandirabe o wasiyo sugabe merci lay ko adi fof modo wonma encourager parce que adandi jogi do objectif e mo ala objectif en certi parce que mboton do ko hoto jawi dum hay saha got adandi le professionnel hande kal mo nanda quelqu'un qui est devenu un chef d'entreprise wonto fuduri o fuduri ko zero haw dañe nogas chapanne ha wat halede même au niveau international non neddo kal ko wadata wato yow mo won ma encourager ané cameraman ma et ané mo ligot dabé fouf parce que min tunjemi pudiro golledo wona to woni do jon jon do njem momi ko disi 10 ans 15 ans 20 ans holko woneti ko dum woni ko wi français wi persévérance donc mon ñaagi yon vraiment nangé continuer golle mon et so Allah lamdo jabi mon jile retombe mbayni tombe tan ko wi suka bi wursoy nabbe conseil communal wona politique bon minen kala suka mi jido en jogi yende en jogi fandare pour développement wursoy min pari joddade mum wala min pari yade to mum min tawdum ha galle mum min jewtide pour wursogi wawa bamtare so dum non gasi muni kala to vela foya so dum non ala muni kala yo vela ya sabu inma de awawa haddemo en dehors de mouvement associatif wadde ko yidi wadde ko dum non ko fama muy gor mu ñinna madu ire goyngel min bi autorité jogi bi commune mu wursogi min kalde mabbe ko kambe ngoni min do ko kambe ngoni interlocuteur conseil communal dect parce que sa yimo dal dum gila min ngari pour min jodde makko cedele yo andu min keppani min kabani min mbat programme jamen min ngadal mo kono min keppani min kabani te kadi min ngidi jodade mako parce que c'est l'autorité municipale hay ministre de la jeunesse 8000 ko jodde autorité mon hay gouverneur 8000 ko jodde autorité mon hay préfet 8000 ko jodde autorité mon donc kala temps mo way dañ has ko seeda yo joddo conseil communal halanamu ko woni mission conseil communal halanamu holno be pour liggudirade mbele sugabe wurugo ene baawa yarudi yesu dum non ko précision mo ñinnam adude mi salmini vraiment tous les téléspectateurs et je vous remercie conseil communal hokkon rendez-vous tous les week-ends ha le 12 auto espace jeune mo commune mo wursoyi jarama monsieur Amadi Ngaw Dembele wala mbiyen Mamadou Ngaw Dembele bidno fugo majjade wure eden nyaagi bandirabe ardi wurbe no wirni sibuko sukabe darnibe sukabe fop so tawi ko laamugo ummini ko faati golle sukabe alay sago be gonal lor interlocuteur alay sago be bawli gidan mabbe ebe cokli yidebe yo ko buri yawde yaccade be jiebe be baawa continuer golle mabbe ko wona dum ko en nyaagi ni conseil communal de la jeunesse e towgol Allah subhanahu wa ta'ala goto yo wallube nobe bamtari e der golmabe Allah yettina golmabe nobe jidirni e no halirni e nyaagi juddi balle mo jidi batani ha waawa yettinde golmabe mo be ndogide ko wona dum ko bandirabe wuro soginabe odon njallor njaafo so wodi ko fergita ko dum ala ko en bi haza jazakumullahu khairan ha sa god inshallah rabbi on jaram